هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الرزاق الفتاح العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا أحمد بن إسحاق السرماني حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا إسرائيل ونبي إسحاق عن عمرو بن ميمون الأودي عن عبد الله قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم يصلي عند الكعبة وجمع من قريش في مجالسهم إذ قال قائل منهم ألا تنظرون إلى هذا المرائي أيكم يقوم إلى جزور آل فلان فيعمد إلى فرسها ودمها وصلاها فيجيء به ثم يمهله حتى إذا سجد وضعه بين كتفيه فانبعث أشكاهم فلما سجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وضعه بين كتفيه وثبت النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا فبهكوا حتى مال بعضهم إلى باب من البهك فاندلج مندلج إلى فاطمة وهي جهيرية فأقبلت تسعى وثبت النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا حتى ألغت عنه فأقبلت عليهم تسبهم فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة قال اللهم عليك بقريش اللهم عليك بقريش اللهم عليك بقريش ثم سمى اللهم عليك بأمر بن هشام وعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة ووليد بن عتبة وأمية بن خلف وعقبة بن أبي معين وعمارة بن الوليد قال عبد الله فوالله لقرأتهم صرعى يوم بدر ثم سحبوا إلى القليب قليب بدر ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأُلبي أصحاب القليب اللعنة رواه البخاري إمام بخاري بي باب من باع ثماره باب لون لو جنجنا أنصر لو ثماره ثمره جماكو أو نخله
ko osori ledde dibinoje amma alaiha wa alaiha samarufa ledde mando de do mari wato bibbe samaroje bebi kon hauti osori osori ledde dibinoje man bebi kon ledde man au arbahu ko osori nge samako amma alaiha zarufa nange sama non be awdi fu o arti o awi o wa mauni o hoti o sori dum banni man do bukhari do jangina babol banni man daganna o hotal dibile de dibinoje be dibinoje pat o sora ko dibinoji goti be bikkoy maaki pat o sora ko ho ange sama ko be awdi ba o awi o hota o sora banni man daganna den waqad wajaba fihi al-ushru aw sadaqatu zakabo wajibi do ko osorata man ko do ko osori man alhali wakati osorata man do zakka wajibi do hunde man ngamman yo wadagan banni man ho osorana o itay zakabo o itanay dum zakka osora fa adda hokki osori dum man fa adda se hokki az zakata zakka min gairi goetana maju ko oho yo sori man kam zakka wajibi do maju amma itanay dum zakka so itani wato tana maju woddi binoje godde o mari banda de do man so itti zakka man ha maje non non gesa do man be awdi ma kan man o itti habo bal fere to banni man dagan na bukhari wallini babo do wi dagan aw ba ako sori thimarahu samaroje ngesa man ko samaroje mako walam taji fihi sadaqatu to do man ay kanyuma ay be wala hamaju to ma ay be wala hamaju accu do kam je hewti zakka ma o yo sori o itanay dum o itti hata na maju accu do ka hewtay zakka sam den wa qawli nabi sallallahu alaihi wasallama ha fahin babo longo lo jangina kongol annabijo sallallahu alaihi wasallama o wila tabi uthamarata ta sore samaroje hatta yabduha salahuha hambodi samaroje man wanga bukhari falam yahdhar al bai'a ba'da salahi ala ahadin tunde annabijo wi asorata seto ko ay man do fudi ha dum dakkiti ala dinen asora to so wi falam yahdhar al bai'a o hadai soggu bada salahi kabla salahi daga dum maunai man on daga tako asora amma to haya da ke dum wangi to do ka asora walam yahdhar al bai'a soggu hada ka do maju bada salahi ala ahadin do goto do bo wato kongol imam shafi o ru'itinta na imam shafi wi daga tako asora hunde bada salahi man kabla salahi be bada huwa wida gata to se owi wala miyazaril bai'a o hadai soru ki bada salahi ala ahadi ko hadikam la tabi usamarata hatta yabdua salahu wa se to mbodi man wangi to wangi kam loka wala ibe asora ama shafi wi ko wangi man ma asorata se to bendi to do kongol ma ko manono latiado den hafahin oyi wala miyakhussa man wajaba alayhi zakatu boto goddo sorando na way se ko zakka wato hewtai on tan asorata fa ko hewti zakka be ko hewtai patto ayi sorugo ka soran na bukhari man wi na bana wo be fere wi do makongolo be fere o latata hado man wala mi qussa man wajaba alayhi zakatu mimma lam tajib a o hertai ko wajibi be ko wajibai futa amari haji sorugo gam do ka soran tan amma anda ku wajibi tugo zakka zakka man do tokka matan bukhari wi yaddasana hajjaj ibn min halin al basri hajjaj ibn min halin yachi amin wa wi yaddasana shuba ibn hajjajin amirul mu'minina fil hadisi wa yachi amin wato jotana hajjaj be shuba pa be der iran fa a wala ko hauti be ma nana wodo hajjaj ibn min halin ko o wi hajjaj o do kan gollati hajjaj baba shuba ha do ma wala ko hauti be wala ko hauti shuba do be hajjaj ibn yusuf as-saqafi be pabbe fere fere en tan
وبي حدثنا شعبة أمير المؤمنين في الحديث وبي أخبرني عبد الله بن دينار عبد الله بن دينار يتي أمين قال عبد الله بن سميت ابن عمر أي دينا عبد الله بن عمر من وبي أناني عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وبي نهى النبي صلى الله عليه وسلم النبي جهدي أن بأي ثمرتي soruki samaroje hatta hay abdu salahu aseto mbodi samaroje man wangi den asora wa kana abdullah ibn umar latake idha suila to jamama an salahiha mbodi samaroje man awi seto mbodi wangi do noy mbodi man wayi qala abdullah ibn umar wi hatta tasaba'a hatuhu ha aybeji majum faddilla wakati manon kadi salahu awre man wangi wakati man daga ta asora ko ben dai بخاري يحدثنا عبد الله بن يوسف يتيامي شيخ المصنف التنيسي عبد الله بن يوسف يحدثني ليس ليس بن سعد امام المصريين يتيام قال ليس يحدثني خالد بن يزيد خالد بن يزيد يتيام وجاب حديث الله انا دا ابن ابي رباح رايت العلم صاحبه شريف wa in waladatu aba'ul li'am wa laysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'azzima qaumuhu yu'azzima qadrahu qaumun kiram wa yuhmalu qawluhu fi kulli ufqin aman yaku aliman fa huwa al-imam adawun rabahindo wato nda andal kala ha iftiripat amma da wi wala no waisa wala ko wala hama ko igbe abeji amma ra'aytu al-ilma sahibuhu sharifun wa in waladatu aba'ul li'am to na andal ka hawle sir gopal le sai si andal wala bangta mutan hale si le si go warta wala wato adaw man do do ha madina do Abdullah ibn Abbas in sahabo en do jodi o do jaba jami ha yotti Abdullah ibn Abbas wi dum wadi be jamata mo ma ada o do yedi dar o do sahabo jofa kango bo tabi inkejo ada en man be dudbe ada ibn Abi Rabah ada ibn Dinar ada ibn Sa'ib ada ibn Muslim ada ummu abi muslimin ada ummu abi maimuna ada ummu yazida ada ummu yasarin din ada ummu abi ahmada ada un maula abi ahmada ada un maula ummi sibiyata din ada un al ansari ada un al hanafi ada un al hashimi ada'un as-saluli ada'un al-aslami ada'un al-habrami ada'un al-amiri ada'un as-syami ada'un ad-dami ad-da'iyu din kai da wi ada'un al-makkiyu to be wi ada'u do ta wi ada'un abi rabahin fa hata wi ada'un fu wi ada'un abi rabahin tan a yowa gamman do al adab bukhari kam to ada ummu abi yasarin o nufi so wi ada ummu abi yasari to ada ummu yazida o nufa ta wi ada ummu yazida o wi ada ummu abi maimuna ada ummu muslimin ada ummu abi muslimin ada ummu munia ada ummu minain pat o limta amma to wari do ada ummu do burna fu se o wi ada untan gal gango go latta ko anda do wala mo dulli mo sam kalaldi yotindi haje ada ujabi hadis lo an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma Jabir wi nahan nabi sallallahu alaihi wasallama an nabi johadi an bai thimari
soruki wato samaroje hatta tusiya hadi woja gala o wito siya do hatta ta marraun to ko indiwi hato ko o hadi an bai simari hatta yabdu salahu hambodi samaroje man wanga wato de tamarra ka do wara hayeso o wi haddathana Qutaybah ibn Sa'id yacci amin Qutaybah ibn Sa'id wajabi hadithu an Malik faqihul fuqahai wodi malikun malikum nu ismaila don malikum nu ausin don malikum nu anasin don malikum nu buhaina sahabojo kulni do malikum nu buhaina don malikum nu dinarin don malikum nu aufin don malikum nu arfada don malikum nu suhairin don malikum nu umairata don malikum nu abi amirin don malikum nu amirin don malikum nu abi wato sulaykin don den malikum nu abi jada don den wodi malikun al-qurazi malikun an-nukhai malikun al-aslami malikun al-hamdani malikun al-ansari malikun al-wada'i malikun al-laysi malikun al-laysi malikun al-asdi malikun as-saluli malikun wasyami malikun al-hamdani malikun al-qaisi malikun al-mismai malikun al-hanafi malikun al-mudliji malikun al-yamani malikun al-hakami malikun al-shami malikun al-dimashqi malikun al-jushami malikun al-quzai malikun al-kindi malikun al-himsi malikun al-habrami malikun al-da'i to di kon wol wata wolwe wato Qutaybah ibn Sa'id as-Saqafi o jabi hadiso do ha Imam Malik kan gon faqihul fuqaha iman o yotti daraja on Imam Malik do hebi ha Madina ha o latti kan gon imamu daril hijra hide be tabitina daraja ma ko man do bawo ayi o hebi ijaza ka daga dubi 10 joyi o wadi dubi 3 bo haredi wadi dubi 3 fa o danyaka o warti ndottijo dubi 3 ha do kana nyi e ka yeso je do ka fad wurti jotta do ka ha zamanu be wiata dikko do yofta alkawal be law man do nane atawa bingel danyama se wada nyalde gite do mama bitay jungo bodo tandi amma jotta daga wakkati ngel danyama na yengel do habana jalugo do kam modete ko do duudi na ko noyna afamata to Imam Malik do wadi dubi 3 haredu den o do mari dubi 10 e joyo yerdana o hokka ijaza fa o jodo jangina enen kay nanda dum e ijaza man ma accoy accoy en heba ko en hokka man amma sende wadi 10 e jeedidi kongol fere wi sende wadi 10 e jeedidi den o jodi o jodi do o modi bo o modi bo o modi bo se waqiya wari fe'i ha der Madina man debbo on do yiwa maydo de yotti ha farji se o hoy jungo mako o memi farji man ni o wi kai dudi hewi ko farji do kam yeddi Allah maydo fa o wi ani banni o nebi o wurtai reno be reni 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 ha habi ase wakati o o fi farji o wi dudi hewi ko farji do yeddi Allah do jungo mako man se takki do farji man sali takkutugo o do yabato o dasini o wadini itan o habdi o habdi o habdi salori to ndedum nebi ka jotta kam na ayi o hulanta o dilla se o hokki dande tan himbe wari mofti noy o wi o do yiwa jungo mako daggi be dabbiti nyawndo be wari latti be docteur en andube
ne be wari be wi kambe kambe laari se be taa jungo geeto do on be acca ngongo do takki bandu maydo man be yabe ira maydo kam be wi do kana dum kugal mon dum kugal modibe modibe ma se fuga hawen be dabbiti fuga hawen ne be wari be tabitay do kongol gotol be luuri be wi yabe taa jungo geeto be wi yabe taa bandu maydo de be luuri be wi a ono ma on luuri jotta ka se moy be dabbiti ha goddo wi be ha nda derkejo bingel petel janginta haju lurde do jame mole kadi ha madina on yo dabbita fuka ha on me ma imam malik on wi o bingel de be yecci mo waqi aman so o wi ha woni do ma o yeccande fasaru e man na seto o burti haju lurde ba ngam man ko laari kam debbo do o haadi maydo do on be yabe boccam bocci 80 be hebi boccho bonane ma do reeni kam go wala ko nanugo wanana waane wayari bal boccam 80 ko waane haadi goddo yaw boccam o wurtidi be ngabbol tan imam mali hokki fatwa o haadi o do nde o wi kalimol do bo wala mo yeddigol wala mo sali o ummi tan ba boccho yehi nangi giwo go bira wallini mo ton be joggi mo boddum o bocci mo bocci 80 se jungo takkiti imam daril hijra hari waya do kama na iri waya fere wi o wi be acca mo yaw yotida be giwo man to hari waya do sam daga haju lude ma hokki fadwa man o wi do ka wala o haadi mon ye bocci mo 80 acca ta haada jotta goddo tara tara wara ko mo wi aka min kan dotti jam nan jeno nangu mo tak be bocca mo 80 dotti jom mo jena ta kadi be bocca mo chapai jeda dan o haadi ma to be bocca mo di ha dunya ro bo be bocca mo di ha to imam shafi'i wi ndi o yi ha imam malik ka o yi ka e fa warti imam malik do to do wari silmini hayonde so wi jame silmin do o wato hadis on o yidi jam tugona o wari o jangan hadis na ko jami tan kordo mako don kanko yerbata ya jama to be wi gardo man do wari jamu go hala hadis ko wari jamu hadis imam mali wi to do ka be rena yam o nasa der sare o nanga o kimsa boddum o borna bodde o meta wada dayla san burna fu watta kanko o meta le sudda sudda do se o sudda o wara o joda korwal artata wurtata on to be joddini korwal mangal se o wara o joda do magal kap o do turni fa ko warta do ka fa o do ya o do laara ha o ya bata tan se to o wari o jodi ha do korwal se o bamta hore mako mo gite mum yiata wawa e fottugo be gite mako fu bismillah korwal be artata de wadda ayi ha min do bonde en bowa korom di man mato a waddi ma wala himbe wi'a kay dagata o do toyi do himbe yotta fu ayi de wala mo jotta do maje den korom je man bode don fa jotta julurde makka do to ayi so asudu ka bada to korom je mawde ba irum am ka pa fotay sortina de be tebur wa ayi abo korwal ni tan amma to be wari be jodan do wodi abe memata tebur wa banani wurta non non julurde madina man ma nde fu sera ma do gande bande korom je man tan shafi'i wi nde o yahi imam malik wurtan o do dari o laari be wurtini korwal mangal bari be joddini o wi o meda yigo imam malik se nyande ma o yi gorko towdo danejo do wara do suddi day la san man ha wari jodi do korwal man nden fuddi jabugo jami o wi do kam to ayi moni a jamata jotta way ayi ha don modi bon seto be jami wane ka do ka dum alaji jo fere na ko modi bo do ka andal mai wangai on taw to gal wangi mo yi fu heftan ayi ha do ka fere seto wuji nyebbam de yeso man delka to yotti be gongon ga wala nyebbam wujata sam mo yi ma fu hefta ando andudo yo wa salatuji amma ho a urdi lowa nder nyebbam fasili lora lowa do wujja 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 ha do kafa hede wurta wa heba yeso yayina nanda be modi be mai sedda imam malik en do saliton shafi wi ndi o wangiti yeso mako do godo jalbita tan ha wari o jodi
ai pade kam o wi o fadata pade ha madina den o atanda bawabo o wa anda bawander madina do ma o wi o wadata annabi jo do wali ha madina o wa adonda bawangara gado ya haba do leddi ndi annabi jo walder mudum o wi do bo wadata non mesali tan en wi o temere o mari pade temere joy amma o mere o fadda de ngam o wi madina nan o kurende o fadda ta pade hakken teddin go annabi jo sallallahu alaihi wasallam to odo yahano non fukara e mako man padwai to do yaha o nani setinango wakkati o nani allahu akbar wato to darada to do jodi macce to do yaha ma o dara cet ha wobbe wi to do yaha o non nani be setini ga koppi o tuggata leddi ma o nota setinango ma o tokka setino seto timmi enen bobbe do setina do habana timmitingo hala ma do yawa seto yoti la ilaha illa la la ilaha illa la sallallahu alaihi wasallam katokam be sedo tan be wi a wadana mi tammi a fudda non a fuddi wakkati o wi Allahu akbar do wakkati man amba watta Allahu akbar ado tokkitimo to ida ramminina bana Muawiya o wi Allahu akbar a wi a wana min fu bannima hatimma na jotta bay jogiri sedo timmi to aidi annabi jo seta maman ngam annabi jo wi o tori en kuje didi kala ne ladan setin ta pat a tokka ladan man to timmi a do a torana magamwa magaman mahmudan do nangam hore mako o wi ngam meden o wi kala mo tokki ta ladan hatimma to timmini bo janga allahumma rabb hadhi da'wati do timmina do are man do annabi jo wi o setan mo dan gal dari wodi mo ila sete gona tanju e mari haje ko to nden a janga do tan fa o wi o setete nden o wi o tori fahin wato himbe bangi bangina robe ka dubbe cika nayo to wodi sulete rasula ngam ini mo kafirum bikumul umama yawmal qiyama ta robe kala goddo fu nayo heba ummatore mako duda ayi be nayo do be patto be dani lor be fuditi to banda bana mallum joka nay nan ma bingel entata bingel se nyalo mare wore anana robe tato fu dani wakati el gotel o danya hande o danya jango ko o danya fajira o danya kikide isni faru di dudi o danata ti arobe o wi wada ba kala goto fu nayo heba en heba o wi ummatore mako duda o mantana annabo en non da o wari ragare dubi pamari chapane jego e tati ummatore mako bo buri be o buri be faddu dugo ummatore o wi kuje didi do o tori en torana mo mugamu do halla o tori e kala goto men fu bo bangarobe nayo heba ummatore duda kanyum goddo wi annabi jo man debbo mako do danyata annabi jo wi serumo o wi mi wawata serugo mo annabi jo wi to munyu kadi o wi to serimo ni o tokkan mo annabi jo wi munyu kadi ta serumo yo wa seru do ma seto yotti ay to ayo tay serugo man o ta serina an torrata khususan jotta bana fukarabe o sera debbo ara ada kare pat dilla nane ma dagel baliel o tan o marino debbo ne wartan bo hoy ngel o sahi be re show mako fu o yiya ba hunde man duman debbo sera mo ari darni mota do ada kare tan do ada kare tan dume luttata se boro defre mako tan o dara haddam mugal na o mabbangal na o egga to aido yo tay serugo to ngam mai to haykina sera kadi haykina sera ngam annabi jo wato Abdullah ibn Abbas wi Sayyid ibn Jubair tajawwazu fa inna khayra hadhihi ummati aktharuha nisaan Ali ibn al-Hakam fil hadith al mano jabi ngol ha Abu Awana ko Abu Ojabi ngol kango bo an ragaba jabi ngol ha dalha al-Yamiyu kam kon jabi hadith al mano Sayyid ibn Jubair Sayyid ibn Jubair wi Abdullah ibn Abbas jabi mo hal tajawwasta amede te ogona o wi la o meday o fata jawwas Saidu am teu
fa inna khayra hadhihi ummati aktsaruha nisaa. To ay hadisul man do mari manaji didi. To awi annabi joma o buri kala gonder ummatore mako fu marugo robe non non man. To aho imana to tajawwasta fa inna khayra annu burdo daraja ha ummatore mo buri marugo robe ma do bon non non man. O mari robe dido. O buri mo mari goto daraja. Mo mari dido tato buri mo mari dido. Mo mari nayo bo buri mo mari tato daraja. To nallaru on saati awala ha jo ina mo kam do ka shikenan sete anayo man butali ah do ka be wala wala ya ma'shara shababi man isada minkum alba'ata falyatajawwas fa inna waghabbu lilbasari wa asaru lilfarji wa man lam yasri fa alayhi bisawmi fa inna wijaud de gauri sadi o resuma man na ai annabi jo wadi gaida ai Abdullah ibn Abbas wi wananu shababan fa fuddo de hadisul mai wala najidu shay'an o yibe derke en wala ko be hebata sam be nyalla be nyama amma annabi yo sewi be ya mashara shababi tajawazu te wala ko be mari fa wi la najidu shay'an ngam man hala wi goy ko nyame kam yodato Allah atide en be ko emen goddo foti nyamnugo hore umna kanyu ga ha Allah du biwata du wara kanyu wala ko be mari so wi'a be tea amma wodi goddo bo wala no teira man o wi kala mo wawata yalugo debbo patu tea banda mo wawata yalugo debbo ka yo wa kam ga wurta amma kala mo wawata yalugo fu tea to o wawata yalugo bo do bo munya to o wala no teira sadaki wala bo do bo annabi jo yo suma tom o do sumi fa hanyende Allah hoyna ni moti ogo manote ya fa inna anghabbu lil basari wa asanu lil farji wa man lam yasdi fa alayhi bi sawmi fa inna wijaa to osumi do se Allah itana mo shawa hala yidde robe gotunde wala no te ira tum o do suma se julde suma be julde lay hajo yara e gamban e daru ay yota ga kala mo wala sadaki pa do nanga so mai to do no nayno hadiso mai ma hande ka onani se nyende Allah hoynani mo den do alari gese ado burna fu bo wala man yota ka se su mai jetan to ayi sahabo jonde yehino debbo yehi ha annabi jo ay debbo man be nyukkini inde mako sahabo jo mo sahiwlo wa hakki man mam modi be hadis nyukkini inde mako wodi kujeji fere ka to fe'i be goddo ni to modi be hadis wadata inde mako ko no awadi ba wanyo lam yusamma lam tusamma lam yusamma lam tusamma do ha inde be majiranu non andube inde man padi ha maida shike na jotaka ko be hebi an giddo windugo man ma tawari wala ko windata do do sa diwa ibam man arti do torra ngam man kuje fere to fe ani goddo islama do be no nyukkina inde man jotako sahabo jo fere ngam ummu qaisin do o hoti madina o hijratu li man kana hijratu ila imratin yanki fa hijratu ila mahajara ilayhi do inde ma ko nyukkina mai o feri makka daga makka woti ya madina debbo tokki e yukkini le mako to ngam man debbo on o yehi ha annabi jo o wi useni o yidi annabi jo habana mo annabi jo se bamti gite mum lahari daga koppi mako do dirtini lari ha yottini ha kosde mako se annabi jo turni debbo do dari ha nebi annabi jo wolwai wala sahabo jo bo wolwi to ton se sahabo de ya rasulullah min ka useni tenam mole o yi annabi jo wala haje mako ngam man debbo to wari tawi sheikhu jo ko modi bojo o wi o yidi modi bo mai habana mo modi bo bo ko do mari nayo ko wala no watta sadaki wala man ko modi bo mai yida mo yota ka se pukaraje mako umma wi am min ka mi do mari haje taw dillani o hebay du mo hebay mo habanta mo ha ummi o dari o wi o yidi be habana mo kam se dabbi tan mo go amma jota kala mo awifu mi wala sudu daga bi o wala sudu
jota kama naabe do dari ndaabe fa goddo bo wi ha jaba inde a wada istiara to dilli lorata patdon ngam man debbo do de o wi annabi jo habbana mo annabi jo bo wala haaje sai sahabo jo mako ummi wi annabi jo am tenammo annabi jo wi to bismillah yo waddu sadaki o wi o wala sada wala cede annabi jo wi ko hala gare jamdi a wala o wi o wala to jota ka dumi a habiranda debbo man mi teni ma debbo kam o wi wala ko mari se sarla mako tan sarla do kan gadan o mari fa annabi jo wi to sarla ma do be fotay be ho aka be senda to be sendi ka didi kana fata non dido fu to be taiti ka didi o ki debbo be hokki mako lutini na fata on to be jabi ka hama be hokki debbo an bo wala ko mari se kan gadan to be accani ma ka dum sadaki ma kan yon hokki debbo ngam o dabbu to fere o dabbi ti o hebay yota ka hala ko nyame go fa annabi jo wolway kanyum ka hala dum woni ha to o walata wala annabi jo jamai pat ma ni jamai jotta kam sadaki be habanta enen bo salihi ma malak wala ko amari o wi wala wala ko hala gare balere o wi wala to o jodi ha nebi annabi jo metay wolwi se wato nda o yidi debbo do ha buri sembe sadaki wala o jorngini o jorngini o bernde mako metti ha buri sembe o arti o woni o wi o yidi be wi o wara o habbana debbo wadda hunde fere ko wadda taman wala bernde mako metti de o jodi ha nebi bernde mako metti se ummita o nangila wala do dilla windi ka o majjita o dilli ha o dayni annabi jo wi be jonamo be joni mo o wari annabi joy min ka suraji noy adursi kam so yo dursi baqara o dursi ali imrana o dursi nisa fu o dursi annabi joy kan jawwasna ka ha bi ma ma'aka min alqur'ani hala o yo jangina de bon wato latto sadaki mai kan dum wala ha de boga sadaki de bokam sai ha ma ku wurtata na annabi jo wi teni mo be ko ni amako e goyaaje na o ya o jangina debbo man genari ma lati sadaki debbo mako bo fa se lora yoba mo wadata to yotta ayaaje on fa o te iri debbo don gam man annabi jo kawi debbo te ire be jawdi debbo bana Abu Hanifa wi ata o wi dibinoje to heewi ha jungo ma ni dum jawdi kanyum modi bo wi tan do kam ne dibito dibinoje heewi a jungo dum jodi goddo hebbina dibinoje a jungo le a wiya mo ndami yidi bingel ma toni do hadis ka banni waddi rubbu dinati do kay mam malik on laari dum on wiete jawdi dum on wiete jawdi tundi annabi jo wi debbo te ire be jawdi be tawi wala ko wiete jawdi sai rubbu dinarin man gam kanyum on to goddo wujji yottan be ta jungo to wujji ga e rubbu dinarin be ta ta jungo mako den ka holli kanyum woni jawdi na dibinoje hewa jungo Abu Hanifa wi a ay to dibinoje hebbe der jungo ma fu dum jawdi gam man ko hifnere ma on debbo lahri o wi deedo yo wa deedo o yidi ne do sadaki bismillah den kifne jotta do kamana do ada cede sadaki manna mad cede ho a hokka mo ne tanto o sora ende to o bila ende ander suduma ko sadaki wadi jotta ka hala dursa aya be tena ma debbo be aya je ka wala haadi haton non non ta goni jo fere bo umma dara do wi'a kanyum ka go gara du nas daga nas ya bagara dursi goni ni ka goni aya la bita sede bura a wala tak bisa cede Bukhari wi haddatsana Qutaybah ibn Sa'id an Malik an Humayd an Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa wi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha uhadi an ba'i thimari hatta tusiya hade woja qala hatta tamarraun hade woja Bukhari wi babun hal yashtari sadaqatahu ta hokki goddo sadaka daga alora sodi ta sadaka man ha ma ko nato soran
hoki monagi hoki monge sadaka ololo yari ge atike aye itike go atayi dange ge do habbi noy mi sorat dagan awrtina cede haji mama asota nagge mama na bukhari wi hal yashari sadaqata daga usuda sadaka mako amma wala ba'sa an yashari sadaqata ghairu hukam aye be wala wato an yashari sadaqata ghairu hu aye be wala tana mako soda sadaka mako man nay wolli aye be don kan go soda sadaka mako man kanyu ga aye be don tana mako on wala aye be soda sadaka mako na kanko li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama innama nuyacha goma naha an-nabiyyu hadi al-mutasaddiqa khassatan an-shira'i wala man hangairahu hokki do sadaka man tan an-nabiyyu hadi lora sota sadaka mun na tana mako fa a so bajo maka dagi wara soda sadaka mama na'an to ya dake a hokki goddo sadaka gam hala sota ka wala sai ko tammi war goddo bukhari man tammi jangingon Bukhari wi haddathana Yahya ibn Bukair yachi amin. Yahya ibn Bukair mi haddathana Lais. Lais ibn Sa'd yachi amin. Ujabi hadithan an Uqailin. Uqail ibn Khalidin. Ujabi hadithan an Ibn Shihabin. Muhammad ibn Muslimin ko. Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab ibn Abdullah ibn Harisin. Ujabi hadithan an Salimin. Salim ibn Abdullah. Salim wi anna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Kana Abdullah latake yuhaddisu do yawta anna Umar ibn al-Khattab tasaddaqa sakki bi farasin puccu fi sabilillah oyi baba ma ko sayyidina Umar hoyi puccu mu hokkingu fi sabilillah fa wajadahu yuba'u ba'u hokkingu sadaka go so yotay ngu fa en ngu yeba ma aina kala ko me wawata jogugo puccu na ko me wawata ngu goddo fere kata ayti puccu a hokki mo kam wala do ka shikenan guye ba ma taw ngudo timma tan bawo bawo tan hangu timma to sayyidna umar ho i puccu sahi sahabojo se o tawi puccu go guye ba mangula fi haburi sembe fa wajadahu yuba'u ha o tay o do man ho ingu o tay ngu mangu do sore fa arada umar muyi ane shari'a uno sotta puccu go summa atan nabiyya si warani annabiyyu sallallahu alaihi wasallama fasta'amarahu sharwiti annabiyyu faqala si annabiyyu wi la ta'ut fi sadaqatika tawartu tawotan sadakama a arti a hokki kam ta lortu fayna wi a sotta sadakama fa bidzalika ngam bolwa dum do abdullah ibn kana ibn umar abdullah ibn umar latake radiyallahu anhuma la yadruku achata la la yatruku ko an yabta shay'an tasaddaqa bihi o accata ko o sotta hunde de hokki sadaka illa ja'alahu sadaqatan nayi umar ka annabi joyi mo ta jabo a lorta ha sadaka ma kan ko acci puccuka metai o wi hokku go sadaka man lora lorta man do bana niddugo majum do bana to bosaru nyami hunde hunde man koma bo an man a nyama hunde wada bawo nyalde tati ko nyalo mare wore alora tuti ta hunde man elda go mare nyama hunde tuta ne lora nyamta ko tuti man to amma abdullah ibn umar de rabbe ma ko wagi man fe ibe baba ma ko bukhari wi o latta ke la yadruku do ka be singa jasma waddi ma فبذلك كان ابن عمر لاتك رضي الله عنهما لا يذرك اتتاكو ان يبتانو سودا شيئا هون تصدق به دو سكيدم الا جعله صدقه تو هوي هون دو ساهي دو هكين صدقه تو يي هون من دي يباما دي يرا معلوم او سوتاني تاغو كام او سودي تاكو هكي صدقه ما تو سوتي هون من o marata ko ne fa hota tande be ko mari so loro ho hokkita sadaka saniyan yo wado kana ay dagan kadi o ya to tunde wa wata do sora yebi hunde man de baditi mugo so wara nam so to sora ni malora alara goddo mo wata joggo puccu man ko de fere hokka mo o do kana ay yottai ha jawn kadi to o ya to man ay fa en yebi hunde man alora jaba fa so ta fa alora ya hokka goddo fere do ka dagan amata alora hauta beko amari
do kadda gata ko bingel mama no foti do on dotti jo be hore ba ko ma be sare ma ko do ka wala ko awti on onangi kilanta ji o wada an ga sahi kan ko yaw sotta o mara wala ko wanni ma be do amma bingel on bedel gel do ha les ma kala ko gel watta sa won goddo ki gel ma seto gel horani ma kangelo ya do kana alle lingel kadi dabare bukhari wi haddathana abdullah ibn yusuf yati amin akhbarana malik ibn anas al imam malik ibn anas yati amin o jabi hadithul an zaid ibn aslama zaid ibn aslama jabi hadithul man an abihi wa to aslama man wato ayi as wato aslamu do na be wi kan badum dinina do sayyidina umar en man to jotta zaidu jabi ha baba mako baba go qala wi samitu umar ibn al-khattabi jotta imam mahalikam ko de atawan mashaba sayyidina umar en do tokki kan go e kanyi wadi ayi o weta salsalatu silsilatu zahabi go Malik jaba Hanafi Nafi jaba Abdullah ibn Umar Halal timmi Ko Malik jaba Hanafi Nafi jaba Abdullah Abdullah jaba Hadisul Mai ha Umar Ko ma Abu Syafi'i jaba Maliki Maliki jaba Hanafi Nafi jaba Abdullah ibn Umar Ko a Ahmad ibn Hanbal on jangi Hadisul Mai ha Syafi'i Syafi'i on jangi wala Malik Malik bo jabi Hanafi Nafi bo jabi Hadisul Mai Abdullah ibn Umar doka bana magol wala kadi on modi bo wi to goddo do yi bana fotan be Imam Malik do bana goddo jotta o ya hatie ku andi do o joda kombite ku man o sillaton o yona himbe ware larete ku fere hado bani modi bo wi to ado yi bana Imam Malik an fu ado yi wawan wadu ko warta do bana jado ha kombite ku silliton cille manne do illa so yona himbe bora larate ku fere do nandi bette ku do to ngamman Imam Malik en obe saliton fukarabe ma ko irum Qasim ibn al-Qasim en ibn Wahab en to irum mabbe ma jotta asbangu kam nyande ya ha Imam Malik ma nyande ma Imam Malik egiti kam ga sen ya fukarabe tan o jangata asbangum no faraje to amma bana sununu en kambe be wi be yotti be fuddi jango e Imam Malik ne ba Imam Malik e giti accidi be Ibn al-Qasim ayi hadis ka be o be okati Ibn Wahab hala usulu bo Ibn Shihab den fikku bo do bo Ibn al-Qasim kanyu wadi o jabi julurde man do jangina sununu en de wari kesum se be yawi Ibn al-Qasim Ibn al-Qasim to wi be Imam Malik wi kada se sununu yeddamo mi yerde do Imam Malik on wi nay be hari ande on Imam Malik wiata do to dal Ibn al-Qasim ha ini o wido lalle hay Imam Malik onani dum be wi mo to min jabata seto a huni do ka kangon modi bo fa do jangina on do nay puke man do fere fere puke godde fere ka wane de do tan ta modi bo sam do ja do lara da gite ma ko do na nam do daga hanama ma famata jotta nana wadu wadan na amande dande ase an kan na hande o vurti ala wadu ti masharha o vurti ala ma de do bi ayi jindi me wada barka o wadan na amodo la rasi anana na am ko wi na am do do ka an ga ajipi shol da na hande o jipi ni ma ko ajipai bo jipi ni ma to vudi dasu go na am do ni to an ga dasu biriki si asanja dabare to asanja giya asanja alara dabare wonde fere jotal non sununu no wadi be Ibn al-Qasim to o wi Imam Malik wi banni be wi be yarde se to huni se o huna o do munyi bo o wi wallahi banni onani ya Imam Malik be jaba gonga do munyi na salan to munyi yede yawnare fukarabe man do dum salan o huna man jango bo o huna fabbi jango o huna to be do janga nyende go se asibal balel mabbe nyifi yibre dasi yota kana jangirde go dari
yure ne dessi seenul qasim bamti hondum ni ndo bamti ndo banni se welari hita do jaba hondum ak o bismillah jange wadi ka jangugo tan ha jangirde heybe so tagi hondum ak tan hite me nyifi daga nyende me te be wi o huna kala ko wi fu non Imam Malik bi ase goddo ka daddo burdo sembe min anda du lay ku jefer o jota do se enen fu fukara be man do modi be man holla en karama to te may wadi mi wada karama ko fi karama ni si kena ala bay timmi jota ka nangi on yotti se wada karama man o feti honu der koli tan bismillah jange tan ta wul tore ko jangi de timmi daga hande kala ko awifu non mi metta hunu goma min yerdi pukero to na banni man ya hata ay Owi samitu minani Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yaqulu do wi'a hamaltu mi ifti ala farasin do puccu fi sabilillah fa aba'ahu alladhi kana indahu sayyidina Umar wi mu puccu go woni ha mudum sey yebingu gulafi ngu timmi tak fa aradtu Umar wi mi muyi an ashtariyahu no mi sottangu fa zanantu bi yikki annahu kanko yabi'uhu sorirengu bi ruksin be hoyende o tamma o do may tunde kanko sahi kam o hoynan o do taani mo cede masid o wito ne ga accu ma hami jama annabi jota accu mi jama annabi jota on fa sa'altu se o mi jami annabi sallallahu alaihi wasallama fa qala si annabi jo wi la tashtari tasattu sadaka mada wala ta'utawartu fi sadaqatika wa in adaka hu bidirhamin toni awke goddo sadaka ko baawto no wi hokkite ma sorana yona be dirham mere wore ko be nera sappo ko nera joyi ta sottu jeda fabdiri fu innal aida garto do fi sadaqatihi annabi jowi kal aidi bana garto fi kai ya loire mudo giddugo majo to hada ki awki goddo sadaka kam to shikenan a fotay a japta a fotay a sotta to haya da ki ajabtini fota ba nyama nyamdu wala jangwa tuta nyamdu galora nyami tan hado kadi Allah fondu embe sawaba.